Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof weltare min dañi huccide moon kadi oɗo subaka aljuma ko wiɗon tan juma moubarak goto fo salminama inde manama yettore abba serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani ba Aissata Ndiaye salmitama no fewi sono ɗo tawi a jaggi gujjo so neɗɗo wujjinima hunde a jaggi ɗum holko poɗɗa waddemo gujjo Amadou min noon gujjo mi ala e mum anniya moƴƴo de d'accord waɗacir holko gujjataɗa ko min jiɗɗa wiide mi wujji ala joni kay komi namdino tan a hokki version Allah ko moƴƴo min mi wona gujjo waɗa hokki version ma harna jarama joni kay moƴƴi faami wadde ha jalta non Amadou wi tan aljuma moƴƴo maraɗo min mbimi ko juma moubarak hande mi woppi mbeɗa andi ko toon jiɗɗa mi fayan toon joni kay accir noon tan mi fayan toon ɗum noon a salminama no fewi a salmitama kadi a weltanama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder leydi hay caggal leydi en jettiɓe kadi Aissata e kala subaka no jettirten ɓe guila altine ha aljuma huccidde meɗen e mabɓe eɓe kadi kuccita kamɓe kadi huccidde mabɓe e men wona hunde wemde ɗum ɗon noon ko jettor mawɗo mo joguiɗen fewde maw e mabɓe ɗum ɗon noon ko caggal yettude Allah e julde nabi Mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam ñagoɗen kadi balɗe juɗɗe batare moƴƴe noon tigui ko ɓuuri tengtude hande en jiya ko ɓuuri tengtude ha hande Aissata ko yewti e gueɗe coronavirus eɗen gandi o rafi guila altine ha joni ina ɗo yilli e nder leydi men Sénégal o saaha noon ha hande kadi ko kan haaltan woni e reftude ɗo hay sino tawi won toɓɓe goɗɗe kadi ina coyna walla inana e nder jayndeji leydi men Sénégal wadde en gudditirtu jayde Le Soleil jayde guendire nde ina wayno wi ko coronavirus yo bandiraɓeɓe yo hakkillaji ndecce hay kan kesso goto ne wayno hay goto kay ne wayno manam yiyaka tigui ina wondi e on ɗon rafi ɗum ɗon noon ko caggal tan nayoɓe ganduɗa ɓe kay gandama ina ɗo gondi e on ɗon rafi hollitam noon wonde ko tollino yimɓe sappo ƴewanoɓe ko yewti e on ɗon rafi tawama tigui gondani hen jagorɗo noon kalfinaɗo gueɗe nder leydi Sénégal hono Aly Ngouille Ndiaye ina wayno kay ñaagui tigui ko duwaw toon to Prohan to yano gam yahande hono laamu leydi men Sénégal konngudi makko jaaji ne tawe e hello nayyi joyyi ha sappo e ɗiɗi e jayde guendire nde woni Le Soleil L'Observateur L'Obs jayde groupe Futur Média ina wayno kay arti koye konngudi biteɗo Souleymane Mboup mo ganduɗa kam tigui woni hoorejo kono kadi darnude dudal bitengal walla mbiyen gomo witengu hono IRSF mo ganduɗa kay o yehino tawtorede batu walla mbiyen kay ko fate banggue hono holko woni rafi coronavirus e holko fotata ɗon falade caggal nde o arti noon o wiide makko yimɓe ina poti hulde oɗo rafi no hannirta ni ɗin konngudi noon jaaji ne tawe e hello nayyi joyyi jeegom hani e jeeɗiɗi e jayde groupe Futur Média nde kono ɗum ko ina tawe hen kadi ɓeɓe ganduɗa ɓe ko syndicat ji woni tan ɓe ganduɗa kañumen kay goni hujjikinantoɓe hono safroɓe leydi men Sénégal oɗo saaha kay gooƴe mabɓe koyo dirtini kala ko yewti ko e gueɗe ziyaruji hani e gueɗe dendinoje yimɓeɓe e nder jogri Sénégal kala e kuuɓal ko wayno dawrugol ko noonne kadi e ko wayno gueɗe diine kono ɗum ko noon jayde kadi arti e holɓeɗo ɓe ganduɗa o saaha nana daari gam tigui habtade o rafi biteɗo coronavirus o saaha ko hakkillaji jiibi ha tengte ñalawma hanki o toon to hôpital Dalal Jamm caggal kay nde wiya won neɗɗo goto kay ine tuuma tigui e wondude e on ɗon rafi ko noonne kadi e toon to Kaolack caggal ɗum ko jayde Las jayde Las quotidien koye coronavirus ɗo e leydi men Sénégal photo Abdoulaye Diouf Sarr mo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo kala ko yewti ko e gueɗe cellal ɓalle leydi men Sénégal ɗum ɗon noon oɗo saaha tan ko safroɓe ina kay gondi e goƴa holtan no woni e zerdude ɗum kanko mo ganduɗa o ko Abdoulaye Diouf Sarr saabi noon ɓe erimo yo dirtin kala ko yewti walla yo laamu ngu dirtin kala ko yewti ko e dente keɓorɗe wadde e nder leydi men Sénégal kono ɗum ko ene tawe hen photo Abdoulaye Daouda Diallo jagorɗo tambiɗe kala ko yewti ko e gueɗe faggudu leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko kaldigal hani e nanodiral ngal heeɓa hakkude makko e banque mondial ɗum saabi noon jayde wi o saaha ko banque mondial tan nana loowa leydi men Sénégal ko vox populi adi nden ɗon jayde ne wayno arti koye coronavirus kono tan ko toon to maggal mbo Prohan
ɗum ɗon noon jayde wi tan ko ɗo saaha laamu ngu ina wondi e goƴa kono ne kadi kam e kulhuli kono tan ɓo mo ganduɗa ko khalifa o kay deññi ɓerɗe e wiide makko ko Serigne Touba ina wayno kay accata caɗele ina keɓa leydi men Sénégal ha tengti noon e wiide mabɓe kadi l'islam ina kay wawi joni joni o folde kala ko yewti ko e gueɗe ha tengti noon e ko yewti rafiji baɗi ni konguɗi diaji ine tawe e hello joyyi e jayde witende vox populi kono ɗum ko ne tawe hen dawrugol ine wayno ko pooɗe ndure e piyodire kay teska hanki toon to Parcelles Assainies tawi noon koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe koko wiyete cogère manam noon ko yimɓe ganduɗa jaadani Amadou Ba kañum tigui kaaɓi e yimɓe muɗum ha kay teskama yimɓe hewɓe mbarmi hen le quotidien nden ɗon jayde arti koye haare ngam laygol o rafi biteɗo coronavirus jayde wi tan oɗo saaha kay wonda ko e fièvre ko to banggue ha joni rassemblement joni tan dente tawi noon ko leydi men Sénégal kono tan omo ganduɗa ko biteɗo Serigne Bass Abdou Khadre mo ganduɗa kam tigui jogui konngol khalife général des Mourides toon to Touba e wiide makko noon ino wayno o arti koko yewti ko e ko wiya wonde yo haytine dente ɗe ganduɗa ɗe ko diine e wiide makko noon e wayno kay omo ganduɗa ko almudo moƴƴo ɗoftiɗo ene wayno duñata walla mbiyen ha joni erota ko yo khalifa muɗum dirtin e ko yiiɗi ko wadde to banggue gueɗe l'islam ina tawi e hello tati e jayde le quotidien ina tawi hen haare Amadou Ba walla mbiyen nangoranɓe Amadou Ba e Mbaye Ndiaye ɗum ɗon noon hollitama oɗo saaha kay ko haare nde ganduɗa nde addi tigui dillere e nder landa APR Dakar Times nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu nde ari koye Alassane Dramane Ouattara mo ganduɗa kam tigui woni hoorejo dowle Côte d'Ivoire so wiide jayde kay kanko oɗon hono gardiɗo ndin leydi o hayti tigui ne wayno tawtorede walla ƴamtude lefol lawol tataɓol ɗum ɗon noon jayde wi caggal ɗin konngudi Macky Sall kay ne wayno jopama hen peɗeli ko namdal nde waɗi ɗum ɗon noon jeeyi sababu o e wiide jayde ne wayno ko omo jeeya kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e Alpha Condé wondude Alassane Dramane Ouattara kay tato ɓe ganduɗa ɓe ina kay ina jogana miijo beele jogorano ƴamtude lefol laamu kono tan nde Alassane Dramane Ouattara ne wayno sutɗin konngudi hanki toon to yeeso ha joni sarɗenkoɓe leydi mabɓe ɗum ɗon kay ne wayno o saaha jojji walla ina fada omo ganduɗa ko Macky Sall e Alpha Condé ne ɓaɗata hono no Alassane Dramane Ouattara waɗi ni siftinde kamɓe Côte d'Ivoire ɓe gotata koye nde hitande woni lewru septembre jayde stade quotidien ko ɗon uddatoroɓe ɗumen jayde jewɗo subaka hande Aissata Ndiaye garaten ko e prestation mo ganduɗa kay waɗi ɗum tawi ko mantiniɗo hakkude makko e Liverpool o wiyete ko Ismaïla Sarr jayde wi noon oɗo saaha kay yonti nde waɗata ha joni confirmé manam nde o tengtinta tigui hono doole kam e mbawka makko jayde wi tan attaquant ɓiɗɗo leydi Sénégal najo oɗo saaha kay yettima e saaha ɗo foti kay ha joni ne wayno andinde yimɓeɓe doole kam e mbawka muɗum kono ɗum ko ina tawe hen to banggue animation de jeu leydi men Sénégal woni baroɗe ɗe omo ganduɗa ko Krépin Diatta jayde waɗi ko lamdal beele omo wonta hono maestro kesso woni tan hono Sadio Mané kesso no jayde yiiɗi wirude photo makko kanko Krépin Diatta ina tawe e nder jayde stade capantati but wondude e Paris Saint-Germain kono ne kadi e 13 passes décisive woni tan sappo tati ko rokki neɗɗo ina marque e nder oɗo saison o wiyete ko Kylian Mbappé ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha omo tigui yaada e saaha makko Coupe de France Mbaye Edouard Mendy ne wayno caami Gana Gueye ma kay huccodir e biteɗo José ɗum ko toon to final ɗum ɗo wonno ko ɓurno jojjude e rewɓe ɗumen jayndeje o subaka noon tigui Amadou wadde eɓɓore wonde udditen caggal nde stade udditamal ngal udditen banggal gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo noon Amadou hande yeehi ko toon to diwan mo Kébémer toon noon kewi toon ko mataw ina tan hawni seeɗa oɗo ɓiɗɗo debbo kañum hoori ko diwan mo Tamba ɗum noon mataw o jooɗima duuɓi jeeɗiɗi ganda o yiyani gorko makko ko tolni hitande noon wonmo haldata téléphone ne wiyamo ko min woni ko min joom galle ma mataw mi wawa artude juuɗe ɓole mi ala ɗum saabi jooɗimi ga e Kébémer saabu mi yiɗino ɗannade kono ɗanngal ngal yahani noon foof addi haaluji ɗal ha ina haalda e makko ha yitan mataw saaha mo ganduɗa o wi mi heeɓi haqqille makko o wimo yo aro tawamo toon to diwan mo Kébémer kanko noon suka debbo o dañi haqqille haade ummade Tamba o ara Kébémer o haalde koreji makko mataw mawniraɓe makko worɓe jaade makko nde ɓe jeehi ɓe tawi wona gorko makko tigui ko jobjoɓe mataw walla sisiɓe walla sosoɓe tan ɓe jeewi yimɓe jajaɓe ko kamɓe arata ɗo joni toon Amadou lawol faye makko junggo
ɗum ɗon ko alay sago Aissata kono kadi oɗo debbo machallah o joguima hakkille jaajƴo aɗa andi Aissata duuɓi jeeɗiɗi e ladde a yani joom galle maɗa goho a jogoto kulol saabu a yiyani ɗum on kaldani ɗiɗi kadi debbo ɗo sohlata ɗo joom galle mum ko tolni e duuɓi jeeɗiɗi hankkadi ko hettuɗon hakkille jomum ene weeɓi kono ɗum fof e wade noon o joguima hakkille haaldude e koreji makko saabu situation o ene gasa tawi so haalano so haaldani mabɓe ha mbaɗi hongal gueɗal o ƴetti feere makko e cuuɗugol makko o yeehi ina gasa ko jibinano tam ko ɗum ko haala ko wontanno kono noon o dañi hakkille haaldude e bandiraɓe makko Aissata ko adi foof ko manam ko weltanade o debbo kadi ko debbo mo yimɓe foof poti rewde hande e sababude funto no wayi hewde tolni ɗo e jamanu o e keptugol hakkillaji sukaɓe rewɓe no wayi hewde ni oɗo debbo machallah eɗen mbiyamo bravo kona ɗum ko Aissata ɗum ɗo foof jibin ɗum ko WhatsApp application mo ganduɗa wonti damal funti gam hebde innama ade kono kadi Aissata il faut yimɓe ganda ko heewi wadde ni henno ko en mbiyani o ka ko ɗum kono won kamuji mbaɗi ni e nder WhatsApp ko wadde exposé hoore mum saabu mboɗo heewiɗe WhatsApp sa renaki a waɗat exposé hoore ma saabu ɗon joɗoɗa aɗa haala probléme uji ma e groupe walla aɗa haala probléme ma hen saahaji e PV ɗi watte débat du jour yimɓe neɗɗo goɗɗo anda probléme ma guila A ha Z ɗum woni ko heewi jibinde gueɗe mbaɗi ni goɗɗum ko mbiyatmi kadi ko waɗoɓe institut ɓe ganduɗa ene mbaɗa exposé koye mumen ene mbaɗa exposé probléme uji mumen ene mbaɗa exposé aussi hay to jomum woni e nder suudu to woni e nder galle ine filme ene photo ene fawa wonko ganduɗa ene foti suuɗade Aissata sirlu neɗɗo o wona goto foof jogui droit andude ko wiyete hono sirlu neɗɗo noon kañum moftanta hoore mum sirlu muɗum so wama ɗum ala ko honni heewi jibinde noon tigui Amadou aɗa andi so neɗɗo yeehi ha sikki goto foof ko gaño muɗum hande a ƴewat statut ji jiiyaɓe ganduɗa mataw cikkata ko ngala sehilaɓe a haalta tan ko haala añɓe aɗa andi hande WhatsApp so tawi ene rendina ñanden a yi émission mbaɗɗen ɗo e WhatsApp ko fewndi ko association mo ganduɗa rendini ɓiɓɓe sukaɓe fulɓe anani e ɓokki jalluɓe aɗa andi ko way noon hande ine moƴƴi kono noon so yeehi ha punti naati hen yo yimɓeɓe gartir haqqillaji mumen saabu ñande fo jiiya vidéo ji ñande fo jiiya photo je wiye oɗo mayito walla wiye oɗo ko majjuɗo walla wiye o ko gujjo tawa ko way noon wodani ɗum ɗon fof ni foti rentede kono kadi oɗo ɓiɗɗo debbo no waɗini nde oɗo haqqille mo dañi hawo haalde koreji makko haade o yaltude galle saabu mo wawno suuɗade o yaaha so suuɗinomo yaha Amadou hande holɗo wattinto aɗa andi beele hande wiyete ko kaari nattine kawuji disparition dañde hande ɗi saabu Allah tan andi oɗo ɓiɗɗo gorko holko wonno anni e makko ko anni e bonɗo wonno artude seeɗa e WhatsApp andi mi meeɗi mbeɗa heewi wiide réseaux sociaux waɗi ko kelle ɗiɗi hello moƴƴo e hello bongo so tawi hutorima hello moƴƴo ngo keɓata koko moƴƴi sa hutorima hello bongo ngo keeɓa ko woni e maggo ko to banggue moƴƴere WhatsApp mimo ko mbawmi haalde hen wonko mbawmi haalde hen kadi ne gasa anduɓe foof kadi aussi ene mbawi hen settade donc noon ko yidde wi tan yimɓe yo ɓuur rentade par ce que kala to moƴƴo woni bonɗo nan ɗon ɗum ɗon noon sa yaari banggue moƴƴo keeɓa ko moƴƴi sa yaari banggue ko boni ko kadi aussi keeɓa ko boni ko kono kam oɗo gorko annima ko joofi saabu mbiɗa sikki hayde debbo huccite makko nde directement wi a wona joom gallam wulli o wi mi wona joom galle ma ko joom galle ma ko mawnam nana galle ha joni funti makko hayde on wimo teɓde o wi ko feere teɓ donc noon Allah waɗi hen suturo mo wonde mawni ko en jaawi wadde maîtrisé kadi noddi police ngari nangui on hande nana tigui woni e juuɗe laamu ɗum noon kadi aussi quelque chose a sali noon tigui Amadou noon haade men uddude en garate timtimol noon ko émission kesso mo ganduɗa mon dañ ɗum ɗo timtimol noon so wiyama Amadou aɗa andi couleur no wiyete Pulaar wiyete ko goobu won wiyoɓe goobu an goobu aɗa andi ko couleur aji kewɗi walla mbiyen ne wawi hollide ko heewi ma yewtide hen e mbatta sola tan arde e présentateur émission o kañum ma ɓuuri lernude hen tawde ko Amadou Moussa addanta en ɗum ɗo e Pindi TV tigui ɗum ɗon no wayno ko kala altini so Allah lamɗo jaaɓi caggal juulal tisubar mbawi ɗum yebde ɗo aɗa andi ko hunde ɓe namdino kamɓe yeeɓiyankoɓe men kala koɓe jiiɗi ko hen ɓurɗen wawde abbade ha
latinji ko ene nawra yeeso dendagal ko mbatten ko débat politique mo ganduɗa eɗen mbaɗa recevoir anduɓe ɗum humpitiɓe ɗum raison pour laquelle e oɗo altine so Allah jaaɓi ma en mbaɗa recevoir biteɗo Souleymane Jules Sokom mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal najo guurɗo toon to Allemagne tawi kadi ko jangguɗo fanno juriste et politologue manam omo andi ko yite ñawoje e to banggue politique e contexte gonaɗo hande o to banggue président 3e mandat ne daggani ɗum walla ene waɗɗima waɗɗaki ma en gartu hen ko ɓuuri yaaji e caɗele ɗe ganduɗa ne keewi ɗum ɗon noon ko kala yontere so Allah jaaɓi no mbiɗen ni altini inchallahu rabbi gadden bandiraɓe e kadi ɓe mbawa hen kadi kamɓene ne wayno weltade kadi ɓe keeɓen humpito no hannirta ni noon tigui paɗe timtimol ɗo e Pindi TV oɗon jaada hen e badam gorko sehilam Amadou Moussa machallah ɗum noon ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaam e kisal rokka en tawede altine so Allahu lamdo jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno e Amadou Moussa an Ndeye Fatou Massaly heɗenno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama